فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. يخبر تعالى جوم راود عندنا أنه بأس موسى ونلي النبي موسى بتسع آيات بينات ونلدي مو بآية جيناي لابد وهي دلالة وهي الدلائل القاطعة على صحة نبوته لو دم حجة لابد دو هلوغو annabi Musa do o annabi jo Allah o sikahu e gongdugo mako fima akhbara bihi amman asarahu ila fir'aun dum dalilaji kolloji do gongdugo mako kanko annabi Musa o gongdudo ayaje man de gongdinoje mo de ko o yecci fir'auna do neldo mo do fir'auna ngam ayaje de wala bawan do wadgo de sey jawmirawo sawru non sakkinandu du warta mbodi fir'auna de sarwotri be yimbe mudum bi kay be biyata o do waawi siri masin nelu ha maral ma do patbe gadda bi kulli saharin alim be kala andudo siri burdudo andugo fu be mopta e gadda de be gaddi wodde fere buuje kebbinta bogi wodde fere dum chabbi non be ngari be chakkini dum warti bodde de dum warti dum bodde do annabi Musa ma hultorno ngam o yi kanko man do dum sawru o jogi to o sakkini do dum warta mbodi kambe bo be gaddi bodde yama dum jillo her yimbe sey Allah wi mo kay sakkin je ma do de o hoji o sakkini kanjum Allah fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa wari her bernde Musa do kulol qulna la tahaf Allah wi mo min bima tahul me Allah wi annabi Musa la kulol innaka antal ala an woni bangido wa alqima fi yaminika talqaf ma sana'u sakkin ko woni ha jungo mado modan kala ko be ngadi do fu inna ma sana'u kaidu sahir andu ko be ngadi do dum pewje siro sirobe wala yuflihu sahiru haisu ata siro wodo o tinata ko konde o wari noy annabi Musa de sakkini je mum kambe je mabbe sebe chakkini ha nebi tawon nange faddi dum sey dum be ciri gite yimbe ngiya kuje mande do nja ase dum fewre mere wala hunde fu yahata gite yimbe be ciri bana alaji do wadata endo en wadde sawru dabbite sembibbe sappo daron o kam cembiddo sappo o ya joge be jogo ije sey bira sey ngion yo be do ngiya kambe be do ngiya sawru do dilla do ono do ngiya do dilla do alaji do ni wa wadugo sawru jummo na bileji na dum en dum mari ndu fira pewe gite meden be ciroto bi am ko mo fudu bira do dibba bira be do ngada cholaje ni o wadani sirake gite imbe no ni on du woni saharu ayunan nas wastarhabuhum saharu ayunan nas be ciri wato gite imbe be kulni imbe ni on woni no kanjum de annabi Musa o hoci sawru mako sakkene do wakkati man din de ndu ummi banni sendu yihi ndu titi fir'auna majum man kanyum man la habani ha dogga tawon sendu fuddi wailtago nden du wayliti do du modi kala ko be ngari fu kanko ma Allah antrene mo tawon sina non na nyande o sakkini do doggan fir'auna bo doggan no nande o yihi no do jawmirawo mo ma tilka bi yaminika ya Musa dume woni ha jungo ma ya Musa o yigala hi asaya o yidum dum sawrom atawakkau alaiha mi do tugundu wa ahushu biha ala ganami mi do sugira be majum wato bali am waliya fiha ma'aridu uhra kala algiha ya Musa Allah wi mo sakkindu ha ya fere wi walla walam yuaqib na wayliti ha o dogga Allah wi mo hamdo wala kullu lora o lori wi mo hojundu si o hocindu warti hunde do dabiya bi adama sawru ado jogindu warti mbodi nota ado gata ngam an marindu ha na kanju wadi nde o yi hiddo ko ya fir'auna do sende Allah holli mo sawru ma do an ka wala kondu watte o nde o sakkinno ha yesu jawmirawo non kam o do wolida be jawmirawo wala ta firta ha o doggano Allah wi mo ta tok ta duggu lorta hoindu babal hunduko majum do to wari do don woni jogorde ha hunduko ton o lowata jungo to o wadi nini warti noy warti sawru ko be gaddi be gelodi be charji be ndufi yimbe pan gino kultorgo kultorigo pat sawru modi dum o jogitendu warti sawru bananane o do jogindu kambe bo be do dakin be bawayno rondugo rondago ledde mabbe be boggi mabbe no sende be ndimdi dum hatu hadume ha gelodi non
ɓe gari ɓe pat sawru hooƴi ɗum o jogi ɗum moye yetti waɗgo ɗum sina jawmirawo kanjum waɗi siroɓe man ɗo nde ɓe giiɗo ɓe andi ɗum ɗo wala gaɗowo ɗum sey jawmirawo kanjum ɓe cuuyi ɓe cujiri o ɓe pat ɓe cujanani annabi Musa nden firawna wimo wiyata ɓe yo amantum lahu qabla an azana lakum o nuɗɗinimmo daga yeeso noyi daga mi duganaki on a no watta ɓe nuɗɗinta ɓe gi gongal lamɗo ni suta ɓe nuɗɗina kanjum o yiyo la ukaɓɓi anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf mi ta'an jungo moɗon ɓe kosɗe moon faago e lundere wala usallibannakum min juzui nahal mi hoocan on mi ɗisa on ha mi waɗa leɗɗe bana lekkon cette ɗo leɗɗe mapindije noon mi waɗani komoye fuu mi sumpita ɗum mi danaɗum wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa on pamma minna walla Allah Musa mo ɓurata margo wato ɓurata satugo yangadan nananam firawna ɓe geddo Allah o kanko ɓe moye o fondeto ɓe jawmirawo subhanahu wa ta'ala na noon o aaƴi ɓe mbi mawɗo pewoɓe har duniat fuu na firawna kanko on yetti ha o wi ana rabbukumul ala min woni jawmirawo moɗon towɗo ba wigo wala o wiyala kanko woni jawmirawo noon ndego goɗɗo feere ɗon ɓuranɗo mo amma no o wi ana rabbukumul ala min woni jawmirawo moɗo towɗo ba mana wala kanko woni plafond wala mo ɓurata mo o ni on ɗum woni ha ɗo man ɗo hujjaji laaɓɗi jawmirawo hokki annabi Musa hujjaji bo tabitunoji kanko man ɗo nelaɗo Allah wa hiya no kanji woni al asa sawru walyad e jungo o jungo mako to waɗino wurtini ɗo yeyna wassinina e duuɓi Allah waɗi noyi hokkere hokkere noon hokkere wari ukkiɓe wato wonni kujeji maɓɓe to kala gaɗɗum bo fuu ɓe gara ɓe toro firawna ɓe yimɓe muɗum toro annabi Musa ɓe mbiya torale jawma wayla yaake amin to o wayli yaake amin ɗo ni min nuɗɗinan ni ɓe mbiyata wal bahar wat ɗufan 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 ndiyam noon wari heewi o heewi wuro maɓɓe fuu wal jarada e baɓɓi baɓɓatti baɓɓatti noon gari ɓilli ɓe ɗo bonnanaɓe kuuje wal ummal nen noon e noyi e tenɗi wadda faade e paaɓi goɗɗo on garani ha mbaloɗa ni noon paaɓa ɗon jooɗi rene ha dow leeso maɓɓita londe noon nda paaɓa waddama e yiyam ayatin mufassalat ayaji feere feere kala gotel fuu to wari ɓe dogga ɓe gara ɓe mbiya yo ya Musa toran min ley jawma to o torake ɓe mbiya a waɗo ɗo wawi siri ni on tan o ni on ɗo pat jawmirawo jippina ɗum gam andina annabijo Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam ta ɓillu hoorema ta mbar hoorema mere gam derɗa en ɗo kaɓɗo on sunna annabo en ɓeɗo ɓe yedduɓe Allah andi ɓe yedduɓe nda firawna min gokki annabi Musa ayaji jeenayyi feere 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 pat ɓe nuɗɗinayi ya Muhammad gam ɓe gari ɓe mbiyo gaɗanaɓe safa warta or wato waɗa noy ɓe mbiyata gerɓanaɓe koseje gaɗanaɓe noy maje gaɗa gam man pat wattaɓe nuɗɗina ayaji jeenayyi min gokki annabi Musa waddani firawna ma gam man ɓe gaylitaymo fastakbaru ɓe mawniti firawna ɓe yimɓe muɗum kanjum Allah wi ayatul mufassalat ayaje laɓɓe kalabnuma abbas wi fastakbaru ɓe mawniti noon jawmirawo wi wa kanu qauman mujrimin ɓe latti ɗum yimɓe tooñiɓe ɓe tooñiɓe koye maɓɓe wala mo ɓe tooñi kanjum bani jawmirawo wi wama zalamna walakin kanu anfusahum yaslimun kamɓe ɓen tooñi koye maɓɓe wa kanu qauman mujrimin ɓe latti ɓe tooñiɓe wama hadihi l ayat wa mushahadatihim laha hawtade e ayaje ɗe ɓe daariɗe ɓe guite maɓɓe kafaru biha wa jahadu ɓe kufrani ɗe ɓe nguliɗe ɓe gaɗiyo bana ɗe ngala ɗum na ɗum hunde fuu wastayqanat ha anfusahum zulman wa uluwa amma nafsuji maɓɓe kam ɗon andi ɗo kam ɗo ɓuri bawɗe ɓi adama ɓeɗon jaɓi nder nafsu maɓɓe amma noyi ɓe calo wama najahat fihim ayaje ɗo pat gam waɗayi gam man ɗo ɗe tini dow maɓɓe o ayaje ɗo waɗayi gam man ɓe nuɗɗini fazalika walaw ajabna haulayi wondo tomin jabanake ɓeeɗo alladi sa'alu min ka ɓen ƴamɓe ma ya Muhammadou ma sa'aluka koɓe ƴamimaɗo wa qalu la nu'minu laka hatta tufajjira lana min al ardi yambu'a ɓe mbima yo min nuɗɗinantama ya Muhammadou sey to anoyi min nuɗɗintama sey to a waɗanimin lesdi ɗo a faƴƴiter mari seeɓoje ɗo dogga ila akhiriha ha ragare aya min hasil aya haɗo man ɗo lamastajabu gam min gaɗani ɓe koɓe ƴaɓɓiti man ɗo ɓe jabatako wala amanu gam man ɓe nuɗɗinta illa an yasha allahu sey to allah on muyi kama qala firawnu li musa bana firawna wino musa waqad shahada minhuma shahada min al ayat firawna laari her annabi musa de ko yi ayaje o wi inni la adhunnuka ya musa maskura o yi ya musa min miɗo yi e an ɗo a ciirowo
ila mana sahiran mashura ro bi mana mi yima ando aciro wallahu ta'ala alam. Wagad utiya Musa alayhi salatu wassalam ayatin ukhra kathira ayaje jena ido kanje mawde mawde de annabi Musa hokka amma sinanun ayaje dudde Allah hokki annabi Musa jena ido ka patchali de yeso fir'auna kanju wadi Allah limtide hado minha darbahul hajar bil asah dun aya o tappi wato o tappata hayre to o tappi hayre ni hayre mande wada seboje sappo ego kala siddun dil asbadu bani israf ila fuwara do nyeda ha seboje man wa khurujil ma'i minhu ndiyam wurto har der hayre no wa minha tasliluhum bil ghamam dun der ayaje de Allah hokki annabi Musa Allah do kikinanimo wakati de wurtino ha o yawo nasta birneul falistin yimbe mako bi chali har don man do o wiibe yo nda berni wongol Allah wi de en gurtake misranje en nasten dum be bimo a ya an be jawma fashab anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qaidun be bi ya an be jawma kabe be yimbe wonbe ha ton do jawon naston minin kam damin min don jodi ha do man do jawmirawo wembi be dubi chapande nay biide der dubi chapande nay do don burnal mabbe fu maydi kala nyande du wada do mudum tawi do mari dubi chapande nay on majum nyufido de mari dubi ka fu may haja hangal maju annabi Musa mai haja hangal maju annabi Haruna mai amma kambe be badi be Palestine be fuddinoy jawmirawo hoji yonki mabbe amma baawo don baawo mabbe wato pokaraju mako Yusha kanyum yi mabbiti lesdi man kadi ni on dey deno woni wakati man do be don der warti bana noy bana tapiru lango be don jahani wala be njata be nyalla yago be nyalla yago wala Allah yangiti be don jaha be don der wembere tan kala nday be ummi be jehi fu dubi chapannay be kebay nastugo berniol man jawmirawo hadi be ni on du woni ha wakati man do jawmirawo wadani be dowdi e be njata man fu Allah wadani be ngamam to be don jaha majum do wa anzal al manna was salwa jawmirawo jippini be modono be cholli guladi nyamdu jipano be daga asama wa ghayri zalika mimma atahu bani israila dum ko dum hokki bani israila bada mufaragati bawbe cendiri bilad misra bawbe ngurti misra walakin zakara ha huna tis'a ayatin ayaji jenaide alla wolwani hado do allati shahadaha fir'aun do kam de fir'auna yidum amma ayaji limtuden jotta do kam annabi musa de wurti be bani israila den jawmira hokki mo ayaji de bokadi nam bana lurde bana a jawmiraw jippinani be modono be hunde do be cholli guladi do kam shahada ha fir'aun wa qaumuhu ayaji jenaide yado fir'auna be yimbe mudu fu be gibe de min ahli misr be yimbe misra wa kanat hujjatan alaihim dum latti dum hujjado mabbe fa halafu ha be luti ayaji de wa anaduha kufran wajhuda be kufrani de wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi ولقد علمت ما انزل هؤلاء لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر النبي موسى ويا فرعون يا حقيقه عندي اياجه دو ولا مجبني ده سي جوميراو يا فرعون نجدتن كوجيجي دي غيدا دو عندي ولا مجبني ده سي نوي رب السماوات جوم اسمن بيلس ما انزل هذه الايات التسعه ولا جبين دو اياجه دو جيناي الا رب السماوات والارض sai jawmu asaman elesti hujajan wa adillatan ala sidqi ma jituka bihi do Allah waddi dum hujja e dum gongdin go bodum ko gaddan mami wa inni la adhunnuka ya fir'auna masbura annabi Musa wi mido yikka ya fir'auna no akalkudo ayaje deni goddo yede nuddinaido darido kefera ko mudum wala ko ngimi illa akalkudo halikan akalkudo makluban ajalaro mal'unan analaro wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi farada an yastafizzahum min al-ard den kadi fir'auna mari haje wurtingo annabi Musa be bani israila fufago e wuro fa akraknahu min jolim wa man ma'ahu be ben wondube be mako jami'an be pat wa qulna min ba'dihi li bani israila min bi ba'udun min bi bani israila iskunu al-ard jode lesdi wa hadha ka qawlihi ta'ala do nandi be kongol jawmirawo wa in kadu la yastafizunaka min al-ard li yukhrijuka minha allawi be nesake ya muhammad heferbe makka do be ngurtine fago e lesdi makka nanon be ngadi be ngidi abe bara annabi jomen sallallahu alaihi wasallam fa inna ahla makka andu yimbe makka hammu bi ikhrajir rasul be nufi wurtingo annabi jomeden minha e makka wali hadha awrasahu allah rasulahu makka kanjum jawmirawo rontini annabi jomudu makka
fadakhalaha fatihan wa qahra o nasti makka o mabbiti dum na o yi madina ba o dubi sadani o wari noy o wari o mabbiti makka go summa adlaqahum hilman wa karama ba o don o yofti himbe makka de o wari o nangi be no o wibe ma za tazunnuna inni fa'ilun bikum dum on gikkata mi wadata on be bi ibnu al-aziz ibnu akhil aziz ibnu al-karim wa ibnu akhil karim be bi yo bingel teddungel e bi der raw teddu o hande kam de be andi be nasti juude du o baawu dillan go dubi noy dubi bangi no gas be do kaba o de o nangi be o dum ngi ko ton hande do mi wadata on be bi dum der raw teddu do abi der raw bo teddu do o ishabu wa antum ulaga jehemi yofi on wala ko o annabi jo yofi be fu wa kama awrathahu Allahu al-qauma bana jawmira urontini mo yimbe alladhina kanu yustadfuna min bani israila masharik al-ardh wa magharibaha bana jawmira on kama awratha Allahu al-qauma bana jawmira urontini yimbe tampinanobe bani israila nakambe woni tampinanobe ha misra debe latti be tampinabe jawmira urontini be lesdi ngam Allah halki fir'auna be kala ko wondi be mudufu jawmirawi wa awrathahum bilad fir'auna jawmira urontini be gure fir'auna wa amwalahum e jawle fir'auna wa zuru'ahum e awe mabbe wa simarahum e bendaloji mabbe wa kunuzahum e jotari jawdi mabbe fa idha jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa jawmirawi to nyande dargal wadi on pat min moba nyande darde dargal heferbe be jube fudum jumina dum bawodon kadi dum sendito mu'mini en mandilla aljanna heferbe bon dilla yite ay jami'ukum wa antum wa adukum onon be konne en modo fu min moba on nyande lahira ni jawmirawi wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashshiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila yukhbiru ta'ala jawmirawdo andina en do haado do an kitabihi al-aziz do deftere ma ko teddunde annahu bil haqqi nazal al-qur'anu do de jippodi be gonga mutadamminu lil haqqi de do mobi gonga kama qala ta'ala lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi wal malaikatu yashhadu jawmirawi sekai Allah kam do sedi dum ko jippini do mado Allah do sedi ando anilado Allah Qur'anu bo dum deftere Allah o anzalahu bi ilmi o jippini de be andal mako wal malaikatu yashhadun malaikeen bo do sedi ko do fere to idi jodo wi'a sedaki kanyum andi Allah sedi do he ayna kafa billahi shahidan bayni wa bainakum hei Allah do kanko woni cedo annabi jo hakkunda ambe modon to on gidi on jaba mi annabi jo to on gidi ta on jaba mojo masibo man do be en tammi wartugo do mabbe kambe be ndebe nuddinay kanjum Allah wi be gonga qur'anu do de jippori be andal Allah de jippori e di cubnde jippodi bo be gonga ko de waddi do gonga dargal don dum mungal don aljanna don yite don mutadamminan ilmullah mutadamminan de don mobi ilmullahi andal Allah alladhi aradaku alla mari haje an yudli akum alayhi min ahkamihi dum der andal Allah Allah on wodi kujeji di o yidi wanginan go enen bibbe adam kanju wari o nelini lado o andini en bo wa amrihi e umrore mako don der mare wa nahi e hade mako ko hadi bo don der mare wa qawluhu ta'ala wa bil haqqi nazal be gonga de jippi wa nazala ilayka ya muhammad mahfuzan mahrusan de jippi ori bo de renande Allah wadi dum do aynide la yushabihu bi ghayrihi de jillataki be tanamare wala yazadu fihi dum bestataki hermare wala naqsa minhu ustataki be hermare bal wasala ilayka bil haqqi daga de ummido de do ayna hande wari de jippi hermada de deno de ummori daga jawmirawo non de wardi har jibrilu non jibrilu hojinde waddinde do annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam non bonde yottoride hermede o wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wama arsalnaka illa mubashiran min nilaima illa ando aceino mu'minin bi aljanna wa nadhiran abagidino wa heferbe bo beyite ay mubashiran liman ataa adon seina ko moy do wani jawmirawo wa nadhiran ado hulna bo liman asa ko moy yeddi Allah wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa qur'anan faraqnahu dum qur'anu min jippirinire hakkilo tubino gas etati Allah jippinirde ammal qira'atu takhfif
ay fassalnahu min cenditinde min lawhil mahfuz ila baytil izza, ɗum hooƴi nde daga lawhul mahfuz ɗum waddi nde ha baytul izza min sama'i dunya ha asama nga dunya ɗo. Wa bitashdid ay nazalnahu min jippine to nb farraknahu ɓe farraknahu kanjum o sendi. Ay nazalnahu min jippine nde ayatan aya mufarragan nde ɗon nde ɗo sendita munajjaman alal waqa'i, to woodi ko waɗi fuu Allah jippina deidei majum ila rasulihi fi salasi wa isrina sana nder duuɓi no gas e tati mubinan wa mufassiran mubayyinan, nde ɗo wangina kujeji fuu, nde ɗo fassira kala hunde fuu. O Allah waddayi nde marra gotel ɗo ngam jawmirawo muñitina annabijo muɗum, to woodi ko ɓe ngaɗi mo nawi mo fuu Allah jippina annabijo kasajo bo nda ko ɓe ngaɗi ɗum ya Muhammad o muñi an bo muñu banni ɗo ɗum huk ɗume ɗo on woni oho ɗo on sunna jawmirawo nelawo ɗum neli fuu ɓe pewnan ɗum ɓe ngaɗan ɗum banni man ɗo muña an bo muyi bana nder en nelaɓe nder man hunde feere ɓe ngara ɓe ƴama annabijo men sallallahu alayhi wa sallam, to ɓe ƴami wakkati man nden Allah jaabo, e to lattake nde jippino nde fuu ɗo to ɓe ƴami kam na ɓe daaro yande taw ɓe puɗɗarko ɓe ƴama ko wala nder maare, to kanjum waɗi larle bana ɓe ƴamno annabijo yasalunaka anir ruh ɗo o nagam wakkati man ɗum jippaki nde ɓe ƴami ni Allah jippini nda ni ɓe ƴama kaza Allah jippina, nde ɓe ƴamno haala zulgarnaini na noon Allah nde ɓe ƴami Allah jippini, ɓe ƴami haala ashabul kahfi ɓe ƴami Allah jippini, to banni ɗo hikimaji jawmirawo kanjum waɗi o jippinayi qur'anu marrare woore o jippiniri nde noyi seɗɗa deidei to woodi ko waɗi fuu jippina dow muɗum o ni on wa lihada qala subhana, kanjum jawmirawo wi li takra'ahu ala nnasi ngam a jangande dow yimɓe, ay li tuballighahu lahum nga aw hewtinana ɓe nde a yottina nde watatluhu alayhim a janga nde dow maɓɓe ala muhsin dow hakkilo muhlin wa nazzalnahu tanzila min jippini nde jippingo shay'an bada shay'in o seɗɗa hande pande timmi. Naam. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhirruna lil adhqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhirruna lil adhqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Allah. Allah. yaqulu ta'ala li nabiyyihi muhammad, jawmirawo ɗo wi annabijo mako muhammad, qul ya muhammad li haulai al mushrikin al kafirin bima ji'itahum min al qur'an al azim, wi ɓeɗo heferɓe lattiɓe yo hufruɓe ɗum ko gaddanɗaɓe heferɓe hawtanoɓe allah ɗo wi wato naɓe kufraniɓe ɗum ko gaddanɗaɓe fago e qur'anu, wiɓe aminu bihi to on giɗi nuɗɗine qur'anu aw la tu'minu to on giɗi ta nuɗɗine, sawa'un amantum bihi fotan on nuɗɗini nde aw lam tu'minu ko on nuɗɗinayi fa huwa haqqun ɗum gonga, on nuɗɗini ma fotan on nuɗɗinayi ma fotan pat ɗum gonga, to on giɗi nuɗɗine to on giɗi ta nuɗɗine, anzalahu llahu allah jippini nde wa nawwahu bi zikri fi kitabin muqaddama, allah wolwani bo haala maare ha defte lattiɗe artuɗe, wa lihada qal kanjum jawmirawo wi inna alladhina utul kitaba min qablihi, anduɓen hokkaɓe defte ko arti qur'anu min salihi ahlil kitab, ibgo e yimɓe on woɗɓe nder ahlil kitab, yimɓe ahlul kitab bana ko nandi Abdullah ibnu Salam, bana ko nandi e najasi ma nasara dina mum dina nasara o dina annabi Isa nuɗɗini lamɗo Ethiopie ɗo, e non noon Abdullah ibnu Salam wala bamako andal har yahude en o nuɗɗini jur nuɗɗinɓe nder yahude en ɗon o amma ko nuɗɗinayi kañum ɓuratanoyi ɗuɗgo ni on woni kanjum ɗum wi inna alladhina utul ilma, anduɓen hokkaɓe
andal min qablihi ko arti qur'an ay min salihi ahli alkitab kitab salihi en yimbe hokkaabe defte al amilin al alimin yimbe on andube hutinrobe be andal mudum bihi kama nazala iza tulla alaihim tudum jangi do mabbe hadhal qur'anu deedo qur'anu yakiruna lil asqan be chuya be chujida bana chujidi denno jamu asqan sujjada lillahi be chujirana jawmirao shukran dum yettugo ala ma an'ama alaihim dum ko alla nemidini do mabbe min idrakihim hadha ar-rasul al-karim kam alla nemidini do mabbe kambe be kebi be kewti nelado dum o na alla neli nelado be don be nuddinimo kanju wadi be nuddina kambe man be chujira kadi alladhi anzala alayhi hadha al-kitab on jippindo do annabijo de do deftere wali hadha yaquluna kanju be don biya subhana rabbina sen ye wodani jawmirao amin tanzihan wa ta'ziman sen ye wodani mo wa tawqiran teddungal wodani mo ala qudratihi tamma do bawde mako timididde wa annahu la yakhlaf wa'adahu alladhi wa'adahu ala alsinati al-anbiya'il mutaqaddimin wal mubashirin bi bi'sati muhammad o kanju woni dum lutata ko o alla o ko ojini do ko ojinani do demgal nelabe mako artube do dum lutata o wa mubashirin bi bi'sati muhammad e bedo ceena bo be nelego annabijo men muhammad sallallahu alaihi wasallam annabo en artube bolwande wali hadha qala ta'ala mukhbiran an qawrihim kanjum jawmirawo do yecce en hala mabbe noy be bi'ata subhana rabbina sinu ya wadani jawmirawo amin in kana wa'du rabbina la maf'ula lattake ina allakam gadoju o wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa yukhiruna lil asqani yabkun be chuya be chujida do ie mabbe do do galange mabbe yabkuna be don boya khudu allahu azza wa jalla gam yankina nago jawmirao wa imanan e nuddin go bi kitabihi deftere mako wa rasulihi en elado mako o wa yaziduhum khushu'a dum besdabe yankungo o tasdiqan gongdin go tasliman e do wanago jawmirao kama qala ta'ala bana jawmirawi wallazina tadaw bin handibe kam zadahum huda qur'anu do besdana be kanda wa atahum taqwahum o dum hokkabe kulul jawmirao subhanahu wa ta'ala قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا rawa makulun makulu fillake anna rajulan andu gorko fere min al mushrikina ibgu e heferbe awtano be jawmirawo sami annabiya onani annabijo wa huwa yaqulu fi sujudi annabijo do wi'a sujudere murum ya rahman ya rahim onani annabijo do wi'a ya rahman ya rahim faqala on man wi innahu yasumu annahu yadu wahidan kanko do aja o wi o don nodda alla goto wa huwa yadu isnaini o don nodda dido fa anzala Allahu hadhihi al-aya jawmirao jippini aya kado wa kaza rawa ibnu abbas banni ibnu abbas filli wa rawahu ibnu jarir banni ibnu jarir bo filli wa qawluhu ta'ala qul ullaha allawi nodde to on gidi allah abid urrahman to on gidi nodde rahman ayyamma tabu konde der inde man ewni don fufalahu al-asmaul husna falahu al-asmaul husna allah don mari inde bodde to on bi allah dum allah on bi rahman dum allah on o qul ya muhammad li haula'i al-mushrikeen wi beedo heferbe beedo al-munkirina sifata ar-rahma tilillah yankiranbe sifa hinnaye beedo jankirana allah sifa hinnaye azza wa jalla al-mani'ina min tasmiyati bir-rahman hado be wi ayota tan dewno allah be rahman la farqa baina du'a'ikum lahu bi ismillah wala ko sendi yewnago modon on yewni allah do allah aw bi ismir rahman wala bo on yewni rahman fadum hunde wore fa innahu zu asma'il husna allah do dum mari inde bodde kama qala ta'ala bana jawmirawi huwa allahul ladhi la ilaha illahu kanko on woni jawmirawo dewete do wala koyna kanko
alimul ghaibi wash-shahada kanko andi bangudum kanko andi churi dum fu huwa ar-rahmanur rahim kanko yete rahman kanko woni rahim rahman huba hinne jo ha dunya dunya do hokka julo be kefero fu do ni on allah andini en an jara nana beldum to adum di kefero bo yara nana beldum ate a adanya ote a odanya o an a hoja telephone a telephona o telephona a nyama boddum man do lutta der banduma kalludum jaha jodo da wurto non kefero man bo nane ma allah wi rahman o kanko huba hinne jo ha dunya amma ar-rahim ar-rahim kam o sera hinne jo lahira ha lahira kam se modo wani mo modo wana kim wala gedal her lahira o ni on kanyum o to allah do kanko on woni ar-rahman kanko woni rahman kanko bo wete rahim dum sifaji mako ila qawlihi ta'ala lahul asma'ul husna jawmirawo dum mari inde bodde yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard ko woni asaman be lesdi fu do subhina jawmirawo subhanahu wa ta'ala goddo fere do subhina mo be hunduko goddo fere bo do subhina mo be yakeji o do kam wa qawluhu ta'ala bi elle kefero nde o wi kanko o warti kanko o nyaadi kanko o jabanta allah o taa o nyamale o jodo o yeda nde allah wadi se o nyama o do nyama na wala na o do nyama o wada le kanko o yarta o yedan walla bo o danata ko o yedan walla o sofata o yedan pat dole mako o do wano allah walla bo hada belu mako sujidan go jawmirawo kanko o sujidita ma belu mako ana do walo yeso mako do o wi angu min kam ande kam belu a sujidanta allah do nde o rebeli na toy o wawanna to ko moy do goddu fere kam allah accirum ikhtiyari goddu fere bo jabri ikhtiyari kam faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyukfur on mo yidi ma nudina on mo yidi bo hufra do ka allah on acci o ko moy suba ko yidi o to to bi adama subi kanko woni ballo fondu godo allah fondata o ni on biiden ngam goddo nin non an bi adama ma biiden a wawana umra goddo a wallatamo o a wiyamo wat kasa amma wallatamo do majum goddo fere bo a umra dum a walladum bo na do wada yo wanda sakonta jawmirawo enen lattibe julbe allah umri en allah walli en o fondi en ke fere bo o umri dum wallahi dum ni on de ni on du woni o kanko la yusalu amma yafalu wa hum yusalun alla jamatake ko wadi a wadi ni ko wadi a wadai ni kada a allah buri non o ni on enen taw en kebi do majum en getta allah en bi a jawmirawo tabitin en bana o umri en allah on umri en de sappo e jeedidi bi en allah tabitin en dina do hama en kanju woni bi'atan ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin kala nyalde fu o umri ende sappo e jeedidi do ka farulla torwon en mo o tabitina en do man accu nafila do bo besden no ko bawden o dum torago allah allah tabitina en do dina man allah hoci yonki men der imanaku ba o wi en wala tamutunna illa wa antum muslimun tata njabe maygo sinanoi sina on do wani jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wala tajhar bi salatika tata wangin julde mala wala tukhafid biha tata bo asirro masin wabtangi baina dhalika sabila adabita hakunde man do chaka chaka taban tu sautu masin ya muhammad etabo lesnu ga wakati man en andi ha sare arqamum no arqam o yata o nasta to hawrewa goddo to yidi yago tawamu masen nyuko to obanti sautu do kam heferbe do noy be puddan be kuda qur'anu be kudan jawmirawo on e be jarnanbe bo bone allah wi moyo o lesna sautu mako tata obanta masin tabu o lesna masin ngam sahabu en mako wondube be mako do habe nana qur'anu man hanoy ha hunduko mako ni on du woni aw rawal imam ahmad an ibn abbas nazala hadhihi alaya do aya do ka jippi wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutawarin bi makkah annabi jodo nyukki her makkah wakati man wala fotay wangina be potaybe bangina wato dewal mabbe wala tajhar bi salatika jawmirawi tata wangin julde ma wala tukhafid biha tata lesnunde masin bo قال وكان اذا صلى باصحابه لتكت ادن نجولا به صحابه ماكو رفع صوته بالقران ادن بانت صوت ماكو بالقران فلما سمع ذلك المشركون وكتين ده هفر بند ناني نون سبوا القران بكدي قران وسبوا من انزله بكدي بكدي جيبين دو قران من ومن جاء به بكدي غدو دون ده بو ني اون فقال الله تعالى جوم راوي لنبيه ولا تجهر بصلاتك تاتا وانجين جول دمادا اي بقراءتك fayusmi al-mushrikun fakka fayasma'u al-mushrikun sakunta hefer be do be nana fayasubuna al-qur'ana be kura qur'an wala tukhafid biha an ashabika tata lesnu de masin accina yimbe mabo fala tusmi'u al-qur'an sakunta an naibe qur'an hatta ya'khudhu an kangam be kojande hermada jangu be sautuman de be nana wabtangi baina zalika sabila dabbit chaka chaka man kadi tabantu masin ta lesnu masin
akhrajahu do man filla mahir buhari be muslim fi sahihaini wa kazara wa bahak babanni filli an ibnu abbas wa zada falamma hajara ila almadina wakatinde annabijo men feri o jummi makka o dilli madina sagada zalika do kam ayaman noy dum do akke jotta kam ko moy wangina qur'an mudum yaf'alu ayy zalika sha'a to yidi o janga be sirri to yidi o wangira o wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi nane kam nana bi o wino mo bayna zalika chaka chaka Allah jotta kam Allah dungana kimo to yidi o bangta sautu to yidi o janga be sirri kari jotta ka walani wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa qulil hamdulillahi alladhi lam yattakhidh walad walada wi mi yetti jawmirawo mobgal gettoje fu godani jawmirawo on latido yo mo wala bingel lamma athbata ta'ala li nafsihi alkarimati alasma'ul husna wakatinde jawmirawo tabitinani kore mum inde latide bobbe nazzaha nafsahu o senni hore mako anin naga isfago e nakasuye bandirabe na ko woni bi adama kanjum woni timmidigo her Allah bi adama dum mari sifa mudum Allah bo dum mari sifa mudum sifa meden enen hati midigo meden to goddo tei to mari bingel nanondu o to danoto to nyaman do fu sifaji timmidide ha bi adama mo nyamata bo dum do kanko mari sembe wawar rondago bo kilo temere di temere tati mo nyamata chupando nini ka amin mi nyamata mi tammi kilo no gasma o iftiran dum be hunde do nanondu enon non e lattago goddo on teedo kanyum on sifa timmidide to atiya dum mari haaje amara bingel margo bingel do der timmidigo bi adama e danago goddo mo danata ko nyewdo goddo danato do boddum de o wali fu o danato do den biyen yo noy o bo jamu nani on du woni e ngien Allah bo kanko di fuudi diwana kem o Allah dum mari sifa mudum enen bo en dum mari dum e sifa meden der sifaji jawmirawo la ta'khuzuhu sinatun wala nawm jawmirawo do kanko o ngongata ma sakonta o dano o ni on de denodo woni e der sifa jawmirawo subhana alladhi lam yattakhidh waladan senu ye wodani jawmirawo mo jogitaaki bingel ko Allah watta bingel jawmirawo o nay wanna sakko habi ko wara wallamu ha o maya na sakkonta habi ko wara hocca lamu mako wala non enen kam to adum mari lamu ma yidi biya rontangu to dum andal marda ma yidi yo biya ronta andal majum nani on dum woni to dum jawdi marda ma yidi biya noy ronta dum a yidani a dillani a chaadum dum ko kabduda ngulinda do fudu warta hunde mere yo ni on Allah kam di panmaji di diwana kemo kanjum to goddo hooji sifaji di bibbe adama do wadi her Allah do ono usti jawmirawo man subhanahu wa ta'ala kanjum jawmirawo itakadu samawati yatafaddarna wa tanshaqul ardu wa takhirul jibalu khadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada o asama nesake kon ngaseka lesdi nesake no seka ngam dume ngam be bi Allah do mari bingel hande nay Allah mara bingel Allah dume wadata be bingel o do man do to goddo wi kam dum kudi o wi obe Allah man do dum mari bingel to Allah rakke tawayo bi dum yimbe marbe hakkilo Allah takdo asaman doni wara wato man kanyum on wato wamdena kanyum jodo to sofana mo be bi'ata kambe man do bibbe Allah yahude en bi uzairu bi Allah uzairu kam badiro wamde o chofdo bo o nyamdo bo nondu isa be bibi Allah nasara en bi isa do badiro wamde ha non o nyamdo o chofdo e dum sifa jawmirawo kay jawmirawo kam kanko o wigul huwallahu ahad kanko o goto Allahu samad kanko ononi nufetedo ko moy woni dum mari haaje her mako Allah wala haaje ko hama lam yalit o danyay walam yulat o danyaka walam yakul lahu kufu wala mo fotata ngam bingel kam ko jodi hama wurti non o yeso to mauni ni be wayne o do to ayimo daga yadu daga dum e fu bana wayne de onandi say ba baba mako na yo wandani on Allah wala nandu o kanjum walam yakul lahu kufu Allah wala ma ufutata ni on o kanjum jawmirawo kanko kam lamma athbata ta'ala li nafsihi alkarimati alasma'ul husna wakande o tabitani hore mako inde bodde nazzaha nafsahu o senni hore mako anin naqais fago e nakasue Allah kam nakasue fu wala na faqala subhana jawmirawi wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wi yettore wodani jawmirawo on mo jogitaaki bingel Allah wala bingel walam yakul lahu sharikun wala mu ohawti fil mulki hirlam bal huwa allah al ahad as samad kanko oni goto nufetedo ko moy dum mari haaje her mako alladhi on lam yalit o danyay walam yulat wato o danyaka walam yakul lahu kuf wala bo yeru walam yakul lahu waliyun min adh-dhulli wala ballo herto hunde ha hebam
o na wala jawmirawo on ni hunde ha heɓa mo goɗɗo wara walla mo kay walam yakun lahu wali wala ballo min adhulli ibgo e toska ibgo e tosku o laysa bizalil Allah ɗo na o tampuɗo sakkonta umara haaje wallinde fayahtaju ila waliyin sakko umara haaje wallinde wo wasir walla ballo aw mushirin walla goɗɗo cappotoɗo mo wiya mo waɗni to a waɗayni ni heɓete bal huwa ta'ala khaliqul ashiya jawmirawo kanko tagi kuje fuu wahdahu la sharika lahu o goto kawtiɗɗirawo walanamo wa mudabbiruha kanko dawranta kuje man bi mashi'atihi be yiide mako wahdahu wa kabbirhu takbira mawnin mo mawninki azimhu mawnin mo wa ajjilhu amma yaqulun zalimuna almu'taduna uluwan kabira mawnin mo accina deyde ko toñoɓe woni heferɓe koɓe mbiyanta jawmirawo subhanahu wa ta'ala akhiru ikhtisar suratul isra walillahi alhamdu wal minna do on ragare suratul isra jango bo to Allah moyi to Allah juttine en bal inshallah en nasta suratul kahf wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh naam نعم اوه نيو دير راو ميدن وي غودون او جو او دو جولا او جو اني تليفون نجل دو سونا واوان غودو مان او هوجا نجل او مابا نجل نا ولا او هوجاتا نجل او مابا تليفون مان كام بانا بيدا نجل دو جوري كاليس دي نجل جودينا ولا نجل دون حاجيبا ماكو نجر دون حاليس دي to ngel ɗon ha lesdi kam noon man dagata ko o maɓɓa ngel ko waɗi woodi harakaji harakaji gaɗo ha julde to goɗɗo waɗi ɗi kanje man ɗo ɗi bonnan julde to goɗɗo man o waɗi ɗi nder o anda bo doole noy se o sujida gaɗen bana hande ɗo ko nandi woodi dimbanɗe goni ha julde bana nangugo men koppi turtago goɗɗo ono anda o turake banni o waɗi ni waɗi mo bana o turaki to o turake wonde feere na doole o ɓesdi julde se o hunde ɗo nonnoon goɗɗo on ni nde lesgel woni kam doole se o waɗani o turake gona o turaki yo o turake turde nde o ƴamaka o na ɗum se o jangga jiido o waɗa ɗume hidde ko o turo turde man ɗo eto nden mbi en waɗatako amma to ha julde oɗon juula on ɗum waɗi gam o waɗi ni o maɓɓi ngel wala goɗɗo feere ɗo kam wonnata o to o darni ngel sakko ma téléphone ji goɗɗi feere gimɗi ɓe gaɗata ɗo ha julde aɗo juulani yesso Allah ni gimi bo ɗon gaɗanna noon hanayi hani ni kanjum jawmirawo la tusalunna yawma isin anin na'im téléphone ɗo ɗum nema Allah hokki en amma se anden no kutinirten na goɗɗo on an ɓi adama na kañum mari hoore muɗum bal enen ɗo Allah mari en doole se jehen deyde lawol ngol o didani en ni on ɗum woni a wari a yiɗi a juulan waɗu ngel ɗume do silence to photo tri a yejjiti walla bo a ñifa ngel sam ɗiɗi fuu waɗato to noon man waɗa to photo tri ɓi adama yejjiti to ngel ɗon hunde ɗa to ngel ɗo woya man ɗo noyi goɗɗo noyi darna o amma waɗugo dow silence kañum ɓurata o gam wala mo andete ɗum moyi noddete gam ɓiɓɓe adama ɗon feere feere goɗɗo feere ɗo to Allah hokki mo teddungal to hunde seɗɗa waɗini giya o ufan goɗɗo mawɗo ni o ƴewnake ma o faami a darni mi tammi yesso ka a ƴewnitittomo nde ujunere o ƴewnitittakoma o wi'a ha nder ɓen mako noyi bana min bo mi ƴewno wayne wayne hunde ɗo o ni on o anda way haala aɗo juula ka kam kanko larnaymo o ni on ɗum woni a na a yi a yi waddi goɗɗi feere de nden hunde ɗatako kanjum en gaso ha jangirle meɗen ha ɗume to en gi walla ma en maɓɓa malla ma noyi malla ma en gaɗa ha silence o bana ha jangirde kam ma to ko ɓurata kam goɗɗo waɗa silence o imma ƴama dugayere ha modibbo muɗum mo janginta ɗum yaaha woloya yaasi walla bo hunde ɗo wakkati feere ɗum ɗo waɗa ɗum waɗa ni ni ɗum yewta amma kanjum funa nder nedi to mawɗo ma to o yini ha yesso mako ka a do'ake o noon to a yewnake ɓi adama ni an bo a warti a jawniɗo her yesso mako o amma to goɗɗo on a teddinimo ni kanko bo noyi o teddini kanjum mbiɗen yo goɗɗo on to o lattake o ɗon yawni yimɓe ɗo yimɓe bo ɗon daramo bana o yawnori yimɓe man to an aɗon laara an hoorema a towɗo yimɓe fuu lesɓe an bo yimɓe fuu ɗo giya lesɗo gam ko haɓe tindinama seeɗo mbi wayne mawnitiɗo ɗo semo ni min paami min paami a yiyi nafsuji gañimana amma to a leesi a tawa duña fuu ɗo yiɗima o ni on woni ni kanjum manta wada alillahi ko moye on to o leesani Allah
rafa'ahu Allah bo bangtamo darja ni on deede no dum woni o ni e to biiden yo den kam to latta kengel don har jiba goddo kam goddo wawan noy o nyifaman wala wadano amma to latta keni o ngel don halisdi kam o kam dayake o ni on Allahu ta'ala ala bismillah o ni bismillah wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh oh